Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men hannde, alluwal ɗimmal ngal. On njii, ɗo ko jaa tonngu piccuɗo, gasi, ɗo haaɗi. Ko janngetee heen ko, ɗo haaɗi. Jaa tonngu piccuɗo, toɓɓere wootere les waɗata. Ay, ɗo ko haa tonngu piccuɗo, toɓɓaani dow, toɓɓaani les. Ɗo ko haa tonngu piccuɗo, toɓɓere wootere dow, gasi. Wadde nganndaa ko nanndi ko, ceerndaa ɗum. So wayii ni ko jaa tonngu piccuɗo, so wayii ni ko haa tonngu piccuɗo, so wayii ni ko haa tonngu piccuɗo. Ɗum ɗo tan janngetee heen. Wa amma ɗo noon, ko haa nganndaa no winndirtee, so adiima yo waani jaa tonngu. Hakkunde binndol yo waani mbiyaa jaa cewɗo. So wonii sara binndol yo waani mbiyaa jaa cewɗo piccuɗo. So alaa mo wondi hay gooto yo waani mbiyaa jaa tonngu piccuɗo. Fof so renndi yaltaani ɗo. Ɗo ko haa tan nganndaa so adiima yo waani, hakkunde binndol yo waani, sara binndol yo waani, so serndiima yo waani. Ɗo so a waawi ɗo tan, ay, nani, nani. Ko serndi ɓe, ɗo toɓɓi ko les, ɗo toɓɓi toɓɓaani hay batte, ɗo toɓɓi dow. Wadde ɗo ko haa tonngu, ɗo mbiyata ko haa tonngu, haa cewɗo, haa cewɗo, mbiya piccuɗo, ɗo mbiya haa tonngu piccuɗo. Ɗo no mbiyata ko haa tonngu piccuɗo, ay ɗo so adiima, haa tonngu, haa cewɗo, haa cewɗo piccuɗo, haa tonngu piccuɗo. Aɗa yardi. Ɗum ɗo tan mbaawata teskuya ma wona ɗo, hankadi ngal ɗo alluwal gootal soggan ma ko heewi, ɓallin haqqille ma o haa tiiɗa. Ene nanndi, ko nanndi ko tan teskorɗa. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo.